tare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukade afrique takusana yoni to asnde balla wuro molo njaakiri anyameji bababe bababe bagodina joke fondo ferala sere kunda ba fata labe ko waktu yoni hato marana jumbuko kame nayla energia ngardende kabruji mena hato leydi senegal kawgela baka loria yalti nyalawma hankio kono njencurindi en manke wadeno yidirani hena tont leydi mauritani sifande hakunde jagordo kalfinado ndelama kubam kame gardido sela ko fati e gaz maje kade leydi mauritani may keto hena musido medena tawkal alhasan kalidi ba ko fati nangala lewru nyande no gase jedidi ndudo hena lewru gondena tante leydi mali ibrahim bobakar keita kikide hanko yilli may lamor go leydi gabo ngam wadde luma jaribo holliti so dani mandama ko dido ma weltina bibbe marina be kala tante leydi gambe may keto musidde men ko tenene abubahan jello adama baro gatudo hanki lamor go leydi gambe musibe teddube wato godde jonjoni nja nyodena ghali abubah o danyalawma hande kono sio modjani musibe teddube أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون باتاكي نقولونغو جلتغولا أدونا توكاديكو بيتنودو حجا رحمة الله غولا جل يلتي أدونا سبكا هندو تنتو بابا دي Aissata Umar Ball ko biyuma cankido Abdullah Umar Ball ko biyuma cankido Docteur Mamadou Jakate Ball ko biyuma cankido Mamadou Umar Ball ko biyum cankido Ball Amadou Tidiane ko biyuma cankido be ndenti habe ngullo dendangala bandirabe baba nade baba be nade kala ko tari baba be kala afainma tonto noxot e ko tari dum kalande bandirabe wombe hay cagaleji kala tintata jaltugola aduna jinnaade mabbe debbo biyetinodo hajja rahmatullahi gulla jall yalti aduna subaka hande tonto noxata nyalawma jango so geno haji sanga 10h ko den o wirete tonto babade o yaltirado non ko dubi chapande jedide jeegoma dendangala weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukade afrique e gardugola cierno habus jall eneldi duwa dendangal besguma ko kala de geno yurmotomo ya famo ne geno yurmotomo ya famo nanamal janna kanko dendangal maybe julbe kala to kadi yeltini batake ko sokhna aissata umar ball goto gardido chatal heblo sukade afrique tonto bababe ketto de kaburu dimon edem galpula afrique asie europe amérique Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube mawbare no gase naya morso hitande ujunaje didi sapo ya jetate kabruji mena demgal pular tontu leydi Mauritani tontu leydi Mauritani sifande nandiral wadi kikide hankyo hakunde gardido jagordo kalfinado ko fate bange ndelama ko bam ma jekade leydi Mauritani tokel ko bitere Mohammeda Wuldu Abdella Fattah kame gardido chatal bitenga la sela bitedo andro an bitedo andro brawana be chief ndiri sifande nandiral ko fate bange golorgal bitenga la sel ma yillo kay e der maje kadde leydi Mauritani ko fate ndelama ko bama to kadi ko ibundo witendo c 19 ha ibundo witendo c 20 kamenon de koliti sifande ngal nandiral wadi kala temedere hen chapande jenaya jeydum ko golorgal bitenga la sel ko sapo Mauritani jeyduma joni tonto leydi Mauritani ke dorena ma en kale jayinde witende
tawari be koliti wanande landa mbite ka PMC arkansiela taw kadi ko gardinodo wanande porte parole landa ka binola baka bite do bakari gay holiti wanande kay cagal ndew yewtide jaynde witede tawari be koliti wanande hewbe kay jiabe ndo kado landa njalti halabi odo sahanon gote mabbe kala yalti kono halani hado do gonen holko sabi jaltugol modoma taw kadi yalti dum ko jaynde witende tawari a joni tonti leydi Muritani kedodena mayen kale jaynde witende 360 be koliti wanande chatala taw kadi ko chatala bitenga taw kadi ko chatal amringnabe bitengala chatal bitengal usad daye taw kadi ko bitengal FFP kambe non be jaltini ken photo wande sapo ya go million ko preje dollar ngam wallide dogbe moltade tonti leydi Mali ngari moltade der leydi Muritani taw ko kan bitedo kandera kambe non be kebi ken photo wande ujunaje didi etemede tate chapande joya tono taw kadi ko makka e maro kame nebam kala e ko fate bange ngora mabbe a joni tonti leydi Muritani kedodena mayen kale jaynde wite al akhbar be koliti wonande police taw kadi ko halfinabe ko fate bange mbunyari kambe ne be pawi juude mabbe yoga e gollotobe chatal bitengala son chatal bitengala sonadera sonader gollotobe tombe hewbe henne tuma mbunyari yoga mabbe pawama juude taw kadi gardinodo galdona chatalo itama e gollorgal mudoma itama e gollorgal mum taw kadi ko biirodo Isa Muhammeda talha kam tigi itay gollorgal mum goddo no lomti biitedo baba wuldo suve kam tigi odo saha mo gonen woni gardido galdona chatala a joni tonti leydi Muritani kedodena mayen kale jaynde witende muriwe ko jaynde leydi Muritani be koliti nyalawma hanke ambassade mo leydi Maroc tawtede tonto noxor wadi njillo mudoma tonto nuatibu biitedo Hamid Sabara wadi njillo mum tonto nuatibu tene kadi wajjabama ton ko fate bangue gollorde Maroc nade gonde tonde gila kay odo hen biitedo Ben Omar gonno dono yihi gilnen yoge gollorde koko ndarti way hito non gam hesditinde dedon gollorde gam hesditinde kadi cehilagal hakkunde leydi Muritani kame bibbe hakkunde leydi Maroc kame bibbe Muritanade ha tenti finobe tonto nuatibo a joni tonto leydi Muritani kedodena mayen kale jaynde witene rimiko be koliti wonande taw kadi ko rewindibe ko fate wala mbiyen jogibe nden kaya kisal tonto nokku biitedo Teresa Mora be koliti odo saha mo gonden mabe ndaro dande tindelan gam kay jokkinde pele loskoji mabe ko fate bangi odo hen dahade taw kadi ko neddo affaire jamgal dahade taw kadi daha ko ndara leydi Muritani nawa tonto Sahrawi biitedo Mohameda Wuldo Lefde Mohamed Wuldo Lefde taw kadi ko dahado kam tigi woni bi mera wuro witengo Federica taw kadi ko dahado ken woni joni balde naya be koliti non mabe ndewindo pele de kala ha gele de kala mbawa rewde lawola a joni tonto leydi Muritani kedodena mayen kale jaynde witende ami be koliti warande Mohamed Wul Abdelaziz ko hore jo leydi Muritani nyalawma hanke non wo jodidima e dental giwgal tonto Hamas woni Palestine ne do widum kadi biitedo Ousmane Hamdina ene wondi kadi e goddo biitedo Sami Abu Azuh kambe ɗiɗo noon ɓe jettima tonto Muritani ɓe joɗidima e hoorejo leydi Muritani caggal nde gardinoɗo Hamas holliti taw ko biyeteɗo Ousma beddeɗo Ismaila nde hollino wonande yimɓe hewɓe kollitino wonande kay leydi Muritani kame Égypte ene wonde Tunisie gotanino leydi Israila caggal noon rewidiɓe pele kaɗon haala kolliti wonande kay ko Israila tigui rewata caggal ngal windude ɗum e bindi jayndeli ngam hollirde yimɓeɓe beele kadi Palestine ne jogo metti mum faade hoddiɓe mum kala kamene ɓe kolliti tonto Juma mbiyete Al Qudsi ko fate bangue ɓesgoji Palestine naɓe ne kaɗa toon ha fodde mumena ha ɓurti taw kadi ɓe kolliri ɗum ko hoorejo leydi Muritani woni Mohamed Wul Abdelah Aziza paɗen ko tonto Tagoutal ma en jaɓoɗo hen musidɗo men biyetel Alhassan Kalido Ba taw kadi ko gando weyeji ne fewi ko fate bangue gandal astronomie ko fate bangue lewru soɗen teski non ɗo e nogas e jeeɗi nduɗo hen lewru ɗo ne ɓawa janggo ma lewru jagge taw kadi ko jaggal a dumingala seeɗa ma en ketto hen musidɗo men Alhassan Kalido Ba. Alhassane Kalido Ba aɗay ɓoggol he. Eyyi a jarama Abdoulaye ceerno Abdoulaye Sarr a jarama nani ko alɗa ko gonga eɗen jogui hebde nanggal lewru ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru gonɗen mois de juillet lewru juillet nogas e jeeɗiɗi kono gonɗo lawol noon yetti jalla mbiye kulaɗo fewi tampat gati ɗon wojji haɗu e coyi waɗi noon ngol lawol ko gonga ni so lewru nanggama
couleur goburu boɗejo en heewi artude lewru he no feewi kono noon ngol laawol ɓurata kadi ngol ɗon laawol nanngal ngal ɓurata muusde won noon ngol laawol ɗonde ɓooyɗo ma won waktuuji tati ha yeeso nanngal total ngal ma won hadde waktuuji ɗiɗi kono heddi ko ko ende naate nder ɓuuɓir leydi he andi ko leydi sa tagata nanngal lewru nangede ko leydi ndi yani ko lewru ndu ko leydi ndi paasata hakkunde nange e lewru lewru joni noon so paasi donka lumiére o ronka yettiyade lewru ndu kono lewru nanngal mum wona no wirno ko mbuudu lewru ndu fof wonta ko boɗeji fayi e ɗum noon addata ɗum ko leydi paasde ko leydi paasata hakkunde ɓennata hakkunde nange nge e lewru ndu joni noon ngal ɗo nanngal tagata gojjumi toyi ko ngol hoodere wiitede mars nde palate mars o on ɓallo leydi fodde million ŋaji capanɗe jeegom e jeegom ko andi kode hoodere woɗere kadi ɗum tagata lumiére o kadi waɗa réflexe e lewru ndu wojjowe toyi ɗum noon on jarama bandiraɓe tedduɓe a jarama Abdoulaye Sarr Alhassane Kalidou Ba sornama ngana en certani taw ha joni nangal nangue so tawi nangue so tawi lewru ndu nangue en jafoɗon ko tigui ko leydi ɓiloto hakkunde ɗon ha lewru ndu wajja coy nangal cakkinigal holde wanno so tawi kadi lewru ndu nangama nogas e jeeɗiɗi nangal pangal holno wayata kadi e leɓɓe kolliti wonande hikka ma koyemet jafoɗon yi e nder weeyoji he ha ɓatto leydi no fewi Alhassane Kalidou Ba bisimilla maɗa eyyi Abdoulaye Sarr a jarama namdal ma moƴƴi eɗen mbawi wiide nanggal cakkitingal lewru koye hitande ɓennude ko ñande sappo e goho lewru février 2017 ngal fuɗɗi ko 22h45 ngal gasoyi ko 2h54 eyyi so ɗum ɓenni nanggal nange kadi cakkitingal hikka ko wanno koye no rawane wanno koye 21 août 2017 ɗum koto banggue amérique yimɓe foof ceedima ngal nanggal muusir feewi ha jamma ari so ɗum ɓen ni eɗen jogui hebde nanggal nangue ñande sappo e goho lewru août 2018 kono noon ngal nanggal noon ko banggue oro ɓuura yiide afrique yiyata eyyi ɗum noon ko ɗum ɗon habaruji meɗen wewe garanoɗi en so ɗum ɓenni kadi ene ciftinora bandiraɓe ene jogori yiide kadi hikka ko hoodere laasire ko wiyete ko comet ma ar ñande sappo e jeegom lewru meɗen wiitendu décembre lewru décembre ñande sappo e jeegom ene comet jogori juurade leydi ndi ene jogori adde ha faaru leydi ndi comet o wiyete comet o wiyete ko wirtanen passe au plus près de la terre ɗum noon ɗum ɗo wonno kabaruji meɗen garandi en ko banggue weeyo ko hitande ko hedde hitande ko on jarama bandiraɓe tedduɓe mi salmini on Abdoulaye Sarr a jarama Alhassane Kalidou Ba toon to Tagoutal tawete to leydi France gollema jooɗi peewi sen gewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Sénégal to leydi Sénégal kawguel biyetegel Bakalauréat yalti daawal gadigal ñalawma hanki o kono kadi hollirama ender jokle leydi Sénégal kala jencudi ndi ɓurani yuɓɓude no foti yiɗirede ni so tawi kay limama e kala nde lima tawete tigui ko limore nde ne yolbino fewi e nder leydi Sénégal kala ha joni keddoɗen koye kawguel ñalawma hande o kawguel biyetegel BFM fuɗɗima e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Agname toonne kadi brigade gendarmerie udditama toon ñalawma hanki o e tawtorede général Maysa Niang ene wondi kadi e farbangoma wonande kay maire wuuro ngo kame sarɗi yanke e teskade toon to sarɗi toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ɓe gaari toonon ɓe garde sete timmuɗo no fewi caggal hoorejo leydi Sénégal Macky Sall holliri wonande yidde mum ko ɓiɓɓe leydi ndi yo jogo ndenka e kiisal timmugal e nder leydi ndi kala caggal kay nde poste kanela kame tonto ndendori ha fayenma tonto Agname e tonto raneru ferlo ko way tonto raneru ko wona ɗum konoɗo saaha mo gondena kene fotta wonde unité ji jeenayi gudditama e nder falde Matama beele kadi mbawa jogade ndenka e kiisal wonande ɓesguji leydi ndi kala joni tonto leydi Sénégal keddoɗen so tawi kam Sénégal naɓe ne jogui sehilaɓe wona France caggal
walande Bruxelles jodi jondi mum walande Union Européenne e cagal de be jodi ngam yidde kay fawde kule chatude en leydi Senegal ko fate bangi diplomasi mo leydi Senegal kambe non kambe kala be beyni juri mabbe kambe leydi Europe kala be beyni juri mabbe ngam subade wo kam subade ko fate bangi wote mbele hadde diplomasi Senegal nabe nadde Europe taw kadi jettani visa so tawi woni dedon wote ndewino la wala Senegal naji hay sala jigi passeport diplomatique a wanta nat leydi Europe so wana danya visa singe ko wana dum konon ko leydi Espagne tan sali wonde wonno diplomatique ko diplomasi tana ko wana dum konon Italy holliti ada fotay tailleur wala ni commerce tawni jogi passeport diplomatique e dum non odo saha mo gonen leydi Senegal wana leydi kormandi ko fate bangi diplomasi hakkuni mum e der a leydi Europe kala a joni tan leydi Senegal akedo dena mayen kale Abdullah Wilan kan woni maire wuro Kafrina jamma hanke o sanga 21 wer lama ko goto taw kadi ko keso pula bitedo peso taw kadi komo bitedo peso mo tongode 508 kam tigi wadi accident kanko no holliti woyetti Allah cagal de wala nay auto kono kadi gonnodo e auto e hore mum gañaki mayani siftinde nona e lewru avril en dande do henna hitande o sofor mako gor bire Abdullah Ndiaye wonno e auto mako wadi accident der falnde kawlaka haruti e jomuma sen ngiwi tonto leydi Senegal paden ko tonto leydi Mali Ibrahima Abubakar Keita wadi njilumum tonto leydi Cote d'Ivoire nyande alende kami tonto leydi Ghana kikide hankon wayetima to bawol lade diwoje ngal Libreville Gabon de wayetinde bubtinani ko don tigo fayi nokko biteda place to kadi ko espoir o tawi to non bibbe Mali nade ken foto wonde ujunere temede njetato suga ene fadi moton ko ton tigo suti kongoli mako hoccine besngoji Mali nade kala wo holliti wada saha yidde makko mahde Mali so tawi kadi wadanci dawal imal der leydi Mali ma biddo Mali nade kala yito hena hore mum ko wana dum kon Abibu Silla ko goto bibbe Mali nade wurbe der leydi Gabon holliti wonande kay bibbe Mali nade wonde e Gabon ko winditi ko kala yettim ujunaje nogas e ko fawi e der a jaynde RFI ha joni kento den ko ya fannu Ibrahima Abubakar Keita cagal njillu mako tonto kidal dañi jaynde li kewdi binduli e der Mali aktibe kolliti wonande ne yi tonto kidal jetma ton mouvement mo ala jawa taw kadi ko robelena salmo jodi non ken foto wonde ara rawiji sapo woni drapoji sapo taw kadi ko drapoji robelen ne gonno don mbete kay kanko Ibrahima Abubakar Keita ko jabando robelen jeetima koy men wala ala cagal jabde mo sakade e der didon ara rawiji ten kan teska en dambe do henna hitande cagal kay de umula khairi wadanno ko fate bangi potitala mudum tonto bamako dañi kay rewbe iwbe tonto kidal ngari enen jogi ara rawiji ala jawa ko namde kewde de jaydiyankobe hewbe namdoto e der a leydi Mali a joni tonto leydi Mali keddo dena mayen kale njango mbango e yimbe odo henna bitel Ali Abubakar Diallo taw kadi ko poste candidat jamde ngam yidde yar tonto galle kuluba tonto falne nara werlaji makko nay ko din tigi njana toni falne nara e nokko bitel guri ko ton tigi be njani ton tigi worbe njani mabbe nyande no gasse nay ene jofi jamma no gasse tati woni jamma heccanko be nduppi hen werla goto mo hinde V8 ko wana dum ko werlaji tati kedidi ko din tigi ndaha tuma non ko katiba katiba woni yadibe Amadou Koufa wala ene tuma hen kadi Ansar al-Islam wala muslimuna kon non wadani maybe wadani ganibe wadani pile be kiftinan ko werla jidi be dani hen tupude werla goto taw kadi koy a der a falnde nara joni tonto leydi Mali keddo dena mayen kale Mohamed Youssouf Bacchouli mbiye naras bacca taw kadi do saha mo ngoden ko doftidido Soumaïla Cissé Soumaïla Cissé taw kadi do saha tawetinodo hanki tonto falnde kaya kanko da hen biten Mohamed Youssouf Bacchouli bu donde da has bacca werla mako wadi accident taw kadi ko kanko tigi dognano odona werla en nokku bite do lambi to en tare no gase 2 km hakunde mudum e kaya o holliti non o mayani o gañaki tene kadi hewbe hen gañaki so wana tan e yimbe dido gañi hen kame goto e denano do bandu mako on tigi woni gañi do hena o yitti Allah non tuma de wadi accident tene kadi o yelti o mo wuri o mo selli o mayani o gañaki hena sen ngiwi tonto leydi Mali paden ko tonto leydi Gambi njillu Adama Barrow ma en ketto hena musidde men koddenene Abuba tonto Banjula
ko non tigi mbiyen horejo leydi men di president Adama Barrow cagal tan de wadanno potutiral mangal ton to wite Badibou Kerewan en wayno tan de kanko arti e men no de la maddo leydi di dubi no gas e didi wonde tan de wide on yalti leydi di yahi te wonta artu wonda wonta kadi fawdo en te felamun dum non mo rentino mo jirtina yimbe be e din halulaji cewdi ngam tan yidde dillinde laamu mako walla e ko nandi hen en wayno tan de wi yimbe en den to din halulaji baadi honon non tene kadi on gonnodo duubi no gaasa didi en wiye ko mbarondi en wiye ko kala ko kanko tan de waawi ittude do on te dum tan de koy lebbi tati cagal ne be madanno ko wiite ko luuma jarribu ko o waawi ittudo on ha laabi ha wi cer dum non o eri besnguji didi mbawata jaggundirde jiide yumma jiide baba leedi ndi mo kala adde yenete ballal mudum o holliri kadi de wonde tan de ngudo jillugo wada ton to Badibou Kerewan en wayno hebe ma jiru dum ko to bangi dawrugol kono ala kan wona dawrugol de o yahata sabu dum omo andi so runtima ma wobbe ngarton cagal mako ngam yidde bonnude e ko wanno ton walle ko hali ton ko de kono so tawi ben ngari to mo nyaagi din besnguji yo mbi ben yo ngarta mo banjule be liggo odo waktu wana waktu dawrugol ko waktu nganda ko golle o holliri non o fadde billion mo nganda hokkama ko wite ko tan leedi men gambi dum de kala biddo leedi ndi ma waw yide hen hore mudum enete sabu dum de en koppereje mo jettudum o natina dum e der faggude leedi ndi kala biddo leedi gambi wa yide hen hore mun no hanirta ni enete ko wala dum ko de ha joni mbiyen kanko horejo leedi ndi o nati wuro lamorgo go e nyalawma hanki wadde waktuji jididi kikiide ene wayno non kala to biddinda nyorgo samata e leedi e kewal yimbe be kadi e yimbe be dum dunore yide horejo leedi ndi president Adama Barrow cagal tan de wodi jillu mako e der diwonuji jididi gonde do enete e der leedi men gambi wadde hanki kikiide mbiyen o nati do enete e wuro lamorgo go kono non ko takki serekunda e banjule ko tari dum nyalom hande o jango mo jokku jillu mako no hanirta ni enete ko denen Abuba ngam weltare bibbe fulbe andu dine ma do e serekunda serekunda ko denen Abuba sen giwi tonto banjul lamorgo leydi gambi paden ko tonto guine konakiri kambe hofbe juudi mabbe taw kadi ko jemena werlaji cagal ndelam kubam de da ton be koliti kambe ko be jokkobe hofngoji mabbe ko alda e happu e der a leydi ndi kala cagal non hankinde dadibe kuccho ndiri e mabbe taw kadi ko tengure ngom beddi ton ko wite la cremozena ha ngandura yo gay seppanobe kambe kala be certi ko non wadani ganyibe wadani mabbe cagal non bido dumunaji kala ne teska kalde sepoji mbadi e nder leydi guine ma mayɓe gañiɓe mbaɗe hena oɗo saha non tadiɓe ne ndento aynade kure gonga yi gonga woto teɓɓide ɓesguji leydi ndi sen giwi tonto guine paɗen ko tonto Côte d'Ivoire goto e gollotoɗo e nokku kaso biteɗo makka kam tigui fawa junggo ñalawma hanki o caggal ni yiredemo e paquet aji nayyi ɗin paquet aji noon dañi tigui tumbe ko huuɗo bon koko woni hena caggal ndeɓe nangguima omo nawana ñamde wala nde kay ɓen sokaɓe taw noon o waddi malde nde kay koye ɓen tigui adanoɓe ñamantele wonande ɓen sokaɓe o wiya teb cawa taway noon e nder ɗina paquet aji kene foto wonde capanɗe jeenayyi walla mbiyen kene foto wonde temedde jeenayya taw kadi ko gramme wonande huuɗo ɓayno koko sen giwi tonto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko tonto Niger sukaɓe yonɓe no fewi taw kadi ko haɓotoɓe kala cogguji ɓeydiɗe e nder leydi Niger guitti pis mumena taw kadi koko fate banggue orange kamɓe kala ɓe guitti balɗe tati hay goto mabɓe sotta kartal caggal non wonande kay cetal bitegal orange joguigal weeyoji leydi ndi e tuma kay nde ɓeydi tarih muɗum kamɓene ɓe kolliri balɗe tati hay goto mabɓe sotta connexion sotta kartal ha ɓen mbawa teɓɓidde wonande coggu ngo ɓeydigo ha joni sen giwi tonto Niger paɗen ko tonto leydi Gabon Ali Bongo Ndimba ñalawma hanki o wayli wonande kay jagorɗe nayya e postoji mumen taw kadi ko jagorɗe tigui donc noɗe famde golle mumen wadi tan ko waylo wayloji kono hay goto mabɓe itaka e golle muɗuma tonto RD Congo wonande kay Kabila wonande Kabila ma ƴamtule fullamu ƴamtata oɗo saaha ko ɗum tigui woni ko yardete ataya yoga e boli taw kadi ko Congo Jean-Pierre Memba taw kadi ko jagganoɗe e Doumba tonto cour pénal international accitama ɓoyata ma artu ha tonto Kinshasa ene ɗamina noon ma wojje e ƴamoɓe lefol laamu taw kadi ko tonto Kinshasa tonto nor kivon ka ha joni taw koye nder falde beni tonne kadi yimɓe joyo mbara toon taw kadi tuma ko rebel yewɓe tonto Rouen Ouganda ko ɓen tigui tuma ɗuma taw kadi ko rebel mo Ougandes ko ɓen tigui tuma ne mbaɗi ngal ɗon baɗala
tonto somali padina tonne kadi sibab taw kadi ko chatal wite non chatal islamist en wite be sibab nyalawma hanki onon be jaggi bomboje kewde be bade wernama be goto be pusi barrage goto taw kadi be jani koy barrage mintrebe barrage wite do brasungine barrage sangon branche sangoni ken fotone chapande nay kilometre hakunde modom e hakunde mum e kismayo kismayo non kan woni wuro dimmo e der a leydi ciagal a mogadi so be kolliti non be bari hen yimbe hewbe no fewi ken faronde no gasse en jeedido taw kadi ko koni en kobe be kolliri be bari dum en taw kay hollidum ko chatal islamist vite be shibaba tonto rwanda padena jimping ko horejo leydi china tumande o iwi tonto leydi senegal o fayti ko tonto leydi rwanda nyalawma hanki onon wa sifandiri e polka gamme woni horejo leydi rwanda ken foto wonde sifande sapo je sifande ko fate bangi leydi china ma wallabi ngardudi e der a leydi rwanda mama haton kadi ciuri chafridi ko wiete hopitoji mama haton kadi e bowal laade diwoje bitengal rwanda taw kadi ko bangala fayde no fewi ko wona dum ko kadi mabbe gossundir ko fate bangi yoga ya chogoji kanko horejo leydi china so e wi ton nyalawma hande o ma o tawe tonto leydi afrique du sud tonto johannesburg ton tigi ben jotto leydele joyma potton ngam wadde somme mumena leydi mbitendi brésil kame rishi en wonde enda kam e leydi china wondi kadi leydi afrique du sud ko fate bangue potital hakunde mabbe ngam yurnitade yoga ya tobbe hakunde dedo hen leydele hakunde dedo hen leydele to kadi jonnde wadata ko tonto afrique du sud de heblo suka d'Afrique en wadi erango dendangal bandirabe fulbe do gondone jokli winderdi kala kala leydi fedde heblo suka d'Afrique ne tawe dona eden badi erango bibbe fulbe fedde heblo suka d'Afrique hay goto jiya je ko bibbe afrique nabe kala ha tenti e bibbe fulbe notoden fedde heblo suka d'Afrique abe jogi numeroji mabbe abe jogi kadi fedde tabinde taw kadi ko e der whatsapp abe jogi pelle pelle tawetede e nogase jeedidi leydi dum eden badi erango dendangal bibbe fulbe kala jiddo bamtare bibbe fulbe kala yo tinno noto fedde heblo suka de Afrique Boubacar Gaye Boubacar kongol meden a mbayni go ande mbiden ko tinoden e gede men gede fina tawa ko fate tukor moktor no koren dori ndoya ko fate bangé pijirnoji men hanki e gila tebitaden sodon teski hande teleji men kanyum en tigi ndutti e pijirnoji men enen embassy kala pijirnoji meden Ghali Abouban jolam jabeeri tonto wuro mabbe wala mbiyen tan tonto Luxeiba ene ngaka weyno feewi nyalawma jango so gen haaji ne wayma en jimodo e jolama jabeeri musibe te dum do wonno ko min tonga non kabruji men odo nyalawma hande do yeso halirde ko musidde mon gine mon seyde mon Sar Abdoulaye Sar kettuki malaki jam yo jamal lahira nena